Laawol hokki ma, an kadi ya yoftu. Wona? Kamɓe ne gaño men, yo yaltu jeyi men. Tim tene ngalu men. Tabitene moƴƴere. Sagataɓe nganndi pulaagu ko ganngal. So wiɗɗaaka, yo lotto rontintu majjere. Sagataɓe nganndi pulaagu ko ganngal. So wuɗɗaaka, yo lotto rontintu majjere. Sagataɓe nganndi pulaar ko ɗemngal. So janngaaka, yo lotto rontintu majjere. Pulaar na namni darotooɓe ngollo. Kala huunde mballo. Ɓe ngalda e heppere, tabirɓe cuusal, feeñirɓe nunɗal. Ngona fedde baafal huccooɓe liɓɓere. Enen kay, sen dañi ɗum, en ndonkaani haydara. En dañi ɗum, en ndonkaani haydara, sabu développement gasi. Han? Deftere Ceerno Saydou Nour. Nde ɗon ɗo wiyata, njehen, ñekken, kiren, mbele Makki laamto. Keɓen yelo, njiitoɗen koye men, o walli, mi qirroto laamɗo hono ma dillinaani ma, gila nde ɓe njalti tato ngolli, a golli. Eyyi, ndekete, haa hannde ɗum fof koye développement, koye renndo ngo yo faam. Wona? Kono nde o darti kanko Ceerno Saydou Nour seeɗa, o wi ko, sakiraaɓe ɓe umme. So ko neɗɗo waasi, woto wi mi jaasi. Yo tammo toɓɓere. Woto jombu gollude, woto ɓurno faggude, woto fompo joom kesi. Yo ɓorno tekkere. Hohooɓe annduɓe, waliyaaɓe rontuɓe, sarifaaɓe fantuɓe, ndondiima tankere. Ngameela ɓurata, ɗaminaare hoɗata, hay nguyka nafata, hay fende, hay hare. Mo janngaani nimsat, mo aynaani aybat, mo remaani tenkat, a salata ko tenkere. A tenkoyaani, a tonkaaka, waawaa wonde. Eyyi, ɗum ko faamnude ɗum e nder leñol ngol. Nde Ceerno darti seeɗa, o wi guufnaade ƴeeŋi, adinooɓe woto ngoni beyngujji nayi koni, ɓe ngaccaani woppere, kono fof nde pele ngas. Adunaaru forliiɓe, fomniiɓe, furliiɓe, haɓe tuuti hettere. Ganndal so heewi, yo reeno maw maw. So ko jaŋde famɗi, yo wonde deƴƴere. So ko ganndo anndi, woto fii to mbeccon, ko mi ganndo ngannde. Ene mofti heppere. Ganndal ko pooyal, gaño maaɗa ñifata. So a yuppu rufata, ufata no heɗɗere. Hey ganndo, woto waɗ. Ar nunɗo maleɗa, woto ooño peleɗa. Luurda e deftere, kala ñawɗo jilɓini ñande darnga, ñaawte. So luuri no wiira, ma o ɗeɗɗe ɗeɗɗere. Ɗum noon, yo ganndo salo ɗen ɗeɗɗe. Nde o darti seeɗa, o wi mo ɓuri hulde joomum, o wi ɓuri rewde joomum, ko yamiri Allah darani, ko haɗi Allah barri. Allahu haali, Nelaaɗo Allah haali, Qur'aana haali, mo way noon ko on ɓuri. Nde o darti seeɗa noon, o wi, "Certede mojogol, darɗen e kajogol, njalten e bajogol, ina adda telɓere, jangtiiɗo ceerten, wutteeji ɓoorten, tima makko towten, ñiiɓen e haɓɓere, daraniiɗo nden ten, mbele ɗen mo moyten, coyraaɗo coyten, enɗam ko jokkere, enɗam ko lacciri, so laalndaaka ɗeɗɗat. Laalndaade lacciri ɓuri ñaamde caƴƴiri, woni laalo enɗam, ko yurmaade, giɗgol, katanaagu, nafgol, heddande nokkere." Ndekete ko goɓɓe jeegom waɗete e enɗam. An ndekete so ɗeɗo goɓɓe jeegom mbaɗeteeɗe e enɗam, so a waɗi ɗum e lacciri a ñaamata, so ɓorwata a ɓurta. Eyyi, ɗum no a faami, a waɗi faamirde noon. O darti seeɗa tan. O wi, "Askooji ɓoori neɗɗaaku. Ko mi wan, ko mi aan, ko mi kan, ko mi liido, ko mi bari. Ba pullo guufno, hooram no woƴi kam, so yettaaka ufno bajo fooɗe tikkere, sosooɓe, siisiiɓe, salsalɓe, mbakke, demdemɓe, jaajaaɓe, taaltaalɓe. Hay baro. Tiwi bawɗi tunngi, leewiiɓe tuuri, kawa, ƴeeŋi, takkiima ñande feeñi Haydar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Eyi, ƴettoowo, duwortooɗo baamum, acca baaba, gaccoowo baamum, duworoo baaba janal, so namnama haada yo tottu. Wallahi. Nde o darti seeɗa tan, o wi, "Macungaagu keɗuɗe, walla ñeeñaagu keɗuɗe, koye ñoore ngonɗen, hay gooto nannata nde ñoore jinngere. Ndimaagu wonti nganumma, ko mi dimo, mbeɗa mofta jawdam, mi yiɗanaama lonngere. Dimo kewɗo ɗemngal, dimo mawɗo lonngal, dimo giɗɗo jawkal, woto dawnde feccere. Heɓi dawna, natti kala huunde satti, hay funti natti sokkinde horgere. Jogitaare jawkal nafataama, woto rewo yomnaade nduppa. Warkas ko feetere, ɓaawo hulde joomum, rewi heen ko eskey. Hohooɓe ndaari, jangtiima deftere, kono Ceerno Saydou Nour, Ceerno Madu Lamin, o wiyata hay gooto eskey, so wonaa Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. O wi eskey Muhammad, mo sunanaaki baasal, weltaaki ngam ngalu. Ya yeyti softere, jaambaaro, mo dogata, mo tulata, mo fofata, mo amba, mo ɗawata helitinde abbere. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, o meeɗa ñaamde tamroore o gayni. So ngappi tan, o keɗɗo mo junngo ñaamo, o rokkata morso keddiiɗo. Ndekete noon, ɗum kam ko hankadi ka jannginaaɗo, ka resiraagal. Alhamdulillah rabbil alamin. Nde o darti seeɗa, o addi mawɗo, o wi, "Hey mawɗo, woto waɗ, mi haalante. Ñale fof so a ŋino ɓoggol, folli durbi haade kori. Noon yumma, noon baaba, duko, haala, tuc, tuc, e jamaaji e jumaaji, ɓuri bonde hay yarde sangara, ɓuri ñoore, ɓuri wuri, ɓuri ɓiinje harmuri, ɓuri ɓiinje harmude, ɓuri bon e jingol, ɓuri reedde, ɓuri gero. Reeneede ina saɗi duuɗe bawɗi, dingiral yettiima moni kala, hay sorbo, hay suro, ganndal e nunɗal, peewal e timmal. Dañi ɗum ko annabi ko o winndere Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O ƴetti kadi cukalel o, o fawti ɗoon, o wi, "Hey mawɗo, woto waɗ, mi haalante cukalel, koye wuufdu yarata, ina moƴƴa, ina dula. Soko mawɗo mawni, yo Rento cukalel. Suka kurka haari, woto yañu jabbere. Suka, hetto paama. Cukalel ko cukalel, hay sinno ko annabi, woto jaɓ. Ko semtere. Mi haalante joljole ɓuri kaaɗi. Woto waɗ. Kala ko tonngude so fof ma arte tefere joomum. Nafataama bayle mooluuji, saanga e saangaaji, ñalɗi e ñalaaɗi, haydara. Cuɓruto imsiño, woƴe dadde ñeɗe ma to yumma e bamma. Nafataama haydara. Eyti kadi debbo o darni, o woni haaldude debbo. O yehi debbo suuroto, saɗa yalta muurnoto, jogo gacce hersata kala neɗɗo ɗum ɓuri. Woto hoto e konngol ɗaminoo e ma joom bone ɓernde, joom rafi fittaandu, rewa, rewa, walla rewa gera. O wi, debbo ndumsa, kudu kada, seytaane, hela ɓasa, fii miste naafiqe nanñoowo faajiri, debbo mbabba tuc tuc, debbo mbeewa ɗemngel, rawaandu koyngel, a ɗaminaaka moƴƴere. A jibinta Alhaji Umarul Fuuti, a jibinta Sirajuddin, a jibinta Ceerno Amadou Bar, a jibinta Alhaji Mamadou Lamine, a jibinta moƴƴo goɗɗo. Alaa, aɗa waawi jibinde noon cimmotooɗo. Ara walla jaroowo sanngara, ara mandila fii ma mbiya, aha, ɓiyam fii kam tawa aan fiino hoore ma gila e needi ma, gila e nder suudu ma. O darti seeɗa, o addoyi gorko, o fawi. Eyi, hey gorko, jam jam. Woto tunngu bone ma. Ñande debbo suuti ma fasnu follere. Mami seere, mami fiye. Jinde nde addata fii debbo comcol, ñammin mo ɓellere. Holtin ɓe tekkuɗi saangaaji dabbundi sahaa ceeɗu. Holtin kaki ndi ɗi serwere. Woto ƴetto, woto huɗ, ne, suddu kadda, rewe sunna annabi tafanoowo winndere Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eyi, ndeke ɗum fof ko leñol ngol. Sabu ina hawra aan gorko. So a ƴettiima debbo ma, a ƴettiima yummum, a ƴettiima bammum, dewgal boni. Ina hawra so tawi ko debbo dari, ƴetti yumma, ƴetti bamma, aan gorko, dewgal bonaani. Ndekete ko ndewaagu foti noon. Ya faamir hono noon. Nde o juuti nde tan, o renndini ɓe kamɓe fof, o fawti ɓe e lahal Allah. Omo haalda e maɓɓe e dow konngol Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, e dow konngol kadi ana yiɗi hono Qur'an al Karim. O wi, "La tamsi fil ardi marhan." Ko woto yaa e dow leydi joom ma liiƴaare e ñaaƴuru. "Innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tulan" to deftere. Anndi a yulotaade leyɗeele, a heɓataa tooweendi kaaƴi e asamaane hoodere, wasaade neenam, wasaade baabam, wasaade taanam, nafataama haydara. Ko ɓuri yooɗde e nantol, kaari ko julɗo, kaari ko dimo. Ko ɓuri yooɗde wasaraade ko Islaam e deftere Allah ma sunna annabi e ka raysiraagal. Wasaraade min jeyi nafataama haydara. So e sunna men taw e hadis Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, men taw bidaaji ko semtere. Bidaaji e aadaaji ɓuri sirku ma fota ko mosidiire, wata rew limma e majjere. Sabu bida, fenaande, nguyka, mawnikinaare, nayi, joyi hawtaade, ɗiɗo mbirnata ma e hadara Allah, ko ɗiɗo mbirnata ma e hadara Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bida ñifat galle, fenaande fuynat leñol, nguyka riiwat arsik, mawnikinaare ustat, hawtaare halkata, ko ɗi joyi kanji njibinta bone ma fof. Aɗa jogii yumma, aɗa jogii baaba, yumma majji ko tikkere, baaba majji ko renndinde Allah e goɗɗo. Ndekete so a faamiri hono noon, ma a faamiri hono noon. Heɗen ñambu, darti seeɗa. O wi heɗen ñambu sanndelɓe, salinooɓe joom men. Ndari njeddi annabi, ɓe ndoytat no ƴulmere, Abu Jahli woto woni, Namruuda woto woni, Firawna woto woni, ɓe ɗaminaaki moƴƴere, ɓe ɗaminaaka moƴƴere. Najasiyu, Qarnayni, Aadin, Samuudin, keli leɗɗe, ñaayi wuluunde kamɓe ɓoro. Yimɓen Muhammad sallallahu alaihi wasallam, giɗo ɓokki ɓerndam, Abubakar, Usmanu, Aliyu, Umar, Abil Fayde, Ahmadu Tijani, Ceernam, Umar Ñobbo, Adama Aysa mo Helwaru, ndimaagu e ganndal, jihaadi e baawal. Allahu rokki ɗum Umar Fuuta Tooro, so weli neɗɗo, so metti, wona fukko ƴetti heɓata hokka toorooɗo, halwaar e degemere oɗo jihaadi. Feccitinde peccel asakkal e ɓure ma. Mi wondi, mi waati, mi yenata e deftere. Allah e malaikaaji mum juule Nelaaɗo kisni. Mi juuli, mi ñaagiima dadde e lepte Allahu, Allah sow fodde tago ma cowanɗe e fodde ma jumo ɓure dowanɗe. Ɓeyda ɗum sembe Allah ko moƴƴuno e ko fayi gila tago ala ene taga. Ya wattu min Allah heen ngam makko, Allahu ngam makko malna amen, ngam makko kisna amen, ngam makko danda amen e ɓe anndi Allah. Ñande maayde newnana amen, ñande namde jaabana amen, siraaɗe yewtina amen ngam makko Allah. Tefoore tefana amen, aljanna hoddina amen, jaɓan mo jaɓiran amen ngam makko Allah. Ngam gilli ma ya annabi, ngam fodde makko e ma ya hollu min jaati ma ñande darnga. Allah, salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. الله يجازيكم خير والله. الله يجازيكم.